Kuuɗe Lilaaɓe suura 12 aya 12 yaaki 12. Bulus ummini Yuutikus daga mayde. Nyalde siwtaare min kawriti gam senduki buroodi. Sey Bulus waɗi ka metanki yimɓe haa caka jemma, gam e mo yiɗi dilluki to fini. Nder suudu dow to min kawriti e woodi fitillaaji ɗuɗɗi. Goɗɗo kayeejo bi'eteeɗo Yuutikus e jooɗii dow yolde suudu. Bulus juutini haala muɗum haa kayeejo on fuɗɗi ŋoŋuki. Ɗeyngol teddungol nangimo, o yanoyi daga ton dow suudu tatawru. Ko ɓe koccamo fuu o maayi. Ammaa Bulus jippi, yahi turi dow maako, wuundiimo e juuɗe muɗum, wi'i, to on kulu, e mo woodi yonki. Sey Bulus ƴentiti, sendi buroodi, nyaami. Gada maajum, o nyamri yeeso e metankiɓe haa weeti, nden o dilli. Ɓe kootidi e kayeejo on e mo foofa, non sembiɗini ɓerɗe maɓɓe naa seɗɗa. Ɗo to janguɗen, en nani, gada Bulus e higoraaɓe yaadu muɗum kawri e lukka en binduɗo ɗerewol ngol to gariiri Toruwas. Aya 12 wi'i, nyalde alal, sumpo kawtal tokkuɓe annabi Iisaa wonɓe Toruwas kawriti e Bulus en gam sumpotirki e nyaamuki kirtaari Joomiraawo, waato go'o nder farillaaji ɗi annabi Iisaa umri tokkuɓe mo ngaɗa ka waɗuki, gam siftorki e mayde maako dow gaafangal, gam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah gareeke nyalde darngal. Nder jemmaare nden bo en nani to fini Bulus nangay laawol muɗum yaaki Urusalima, kanko e ɓe o yaadata. Gam non o waali waajinanki yimɓe ɓen. Aya 13 yaaki 14 wi'i, nder suudu dow to min kawriti e woodi fitillaaji ɗuɗɗi. Goɗɗo kayeejo bi'eteeɗo Yuutikus e jooɗii dow yolde suudu. Bulus juutini haala muɗum haa kayeejo on fuɗɗi ŋoŋuki. Ɗeyngol teddungol nangimo, o yanoyi daga ton dow suudu tatawru. Ko ɓe koccamo fuu o maayi. Ɗo en nani, caka jemma Bulus e nder waajinki, sey goɗɗo kayeejo bi'eteeɗo Yuutikus e jooɗii dow yolde suudu, o fuɗɗi ŋoŋuki. Haa ɗeyngol teddungol nangimo, o yanoyi daga ton dow suudu tatawru o maayi. Aya 10 yaaki 12. Ammaa Bulus jippi, yahi turi dow maako, wuundiimo e juuɗe muɗum, wi'i, to on kulu, e mo woodi yonki. Sey Bulus ƴentiti, sendi buroodi, nyaami. Gada maajum, o nyamri yeeso e metankiɓe haa weeti, nden o dilli. Ɓe kootidi e kayeejo on e mo foofa, non sembiɗini ɓerɗe maɓɓe naa seɗɗa. En nanii ɗo, nder bawɗe Allah Joomiraawo, Bulus ummini kayeejo on diga mayde. Ɓe co'ii dow suudu ndun. Bulus nyamri yeeso e waajinki haandi fini, nden ɓe nangi laawol maɓɓe ɓe dilli. Yimɓe ɓen bo cankiti, koo moye hooti wuro muɗum nder welwelo e seyo. Nde ɓe kootidi e kayeejo on e foofa, ɓe nani belɗum naa seɗɗa.